Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sakiraɓe wondaɓe e jeygol Pulaku TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu. Ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. En mbayri seɗɗa balɗe ɗiɗi ɗo min mbayri waɗugo vidéoji wigo min ɗon no sukli ɗum sungullaji boɗi kayru ɗuɗɓe nder moɗon ɗo jamtomin no min gayri waɗugo vidéoji jamna miɗo matina on jam sey yettore Allah. ɗum sungullaji min suklino sungullaji boɗi kayru inchallah. Kala nde min keeɓi wakkati fuu min galdana en vidéoji deydey no ɓerɗe moɗon giɗi. Nonnon bo min ɗon matina on min ɗo taski deydey waddango on vidéoji e programme ji fere fere nder balɗe garanɗe yeeso inchallah. E deydey vidéo ngol mi wari hande ha mi waɗa ɗum idée on mi waddani en, wato min giɗi kala nde min gari min gaɗan vidéo fuu min gaɗana en question feere banta ƴamol ha nder deydey nder vidéoji meɗen e ragare e vidéo mayɗo bo min kokka en jawabu. Non mayɗo mi yiya ɗum ɓeddanayi en deydey e kujeji feere. Masalan man ni en mbawa ƴamugo banta ha arande vidéo ɗo en mbiya wuro toye woni lamorde lesdi Cameroun hakkunde guure tati ɗo, sey en limta en mbiya arande man ɗo Ngawdere, ɗiɗi man bo Marwa, tati man bo Yaoundé. Sey en ƴama nder guure ɗe ɗum wuro toye on woni lamorde lesdi Cameroun. Ngam may ɗo sey en mbiya deydey moye fuu winda les babal commentary, ngam may moye fuu sey habda hefta hakkunde Ngawdere be Marwa be Yaoundé toye on woni lamorde lesdi Cameroun. Misalu on ɗo kam mi waɗani en, na mi ƴamu ba, misalu on mi waɗani en banni question may lattoto a andi be a anda fuu habdu deydey ko a seki ko annumi fuu ko ɗum gole ƴamol min ƴami fuu habdu fondu waɗugo non may ɗo ngam heɓa a fona deydey sagafa maɗa yiyan noy a wawai no heftugo na to lattake no ɗum imtihanu ko ɗum deydey noma mi wirataka ko ɗum composition ɗum ƴamma banni may ɗo. Ngam may habdu windu les babal commentary a wiya min wuro kaza on woni, ma bo min mbawa ƴamugo min ƴama deydey moye woni laamiɗo lesdi America. Misalu man moye woni laamiɗo lesdi America hakkunde himɓe tato ɗo. Arande may ɗo min mbiya Joe Biden, ɗiɗaɓo man min mbiya Donald Trump, tataɓo man bo min mbiya Barack Obama. Ngam may ɗo se mbiya min jotta haka ɗo ɗum moyjo woni ardiɗo lesdi America. En andi ɗuɗɓe nder meɗen keftay to aɗo andi be a anda fu habdu nder ɓe may ɓe tato ɗo a hefta ɗum moye woni laamiɗo lesdi America. Misalu man ɗo ha ragare vidéo may ɗo bo min tammi hokkugo deydey jawabu lattiɗum sahi lattiɗum deydey kanjum woni jawabu gongajum ha ragare vidéo may ɗo. Mi tammi non may ɗo deydey ɗum fottanay ɗuɗɓe nder meɗen, ngam may ɗum ɓeddanay en deydey sagafa andugo kujeji ɗuɗɗi ɗi en andano. En anday deydey wuro kaza deydey wuro kaza lesdi kaza mi yiɗi wigo pays kaza babal kaza on woni capital mari, e deydey ko larani lesdi kaza bo wane woni ardiɗo mari ko nandi be majum. Wato ƴami man ɗo ɗi en tammi ƴamugo na ɗum ƴami deydey ko shafani duniya tan en ƴama to hakkilayi ƴami be ko shafani deydey dina fu en ƴaman deydey nder sahabu en sahabojo moye waɗuno kaza ko nandi be majum ni ƴami man ɗi ɗuɗɗi en cuftan kala deydey ɓawo vidéo en cuftan deydey hunde en gani deydey nde ƴammeten deydey nde famtinta himɓe ko nandi be majum. Ngam may ɗo onon noye giɗon ɗo may ɗum idée mi waddani en ɗum shawari noye giɗon non may ɗum waɗina ko ɗum waɗai hanayi en acca tan en continue waɗugo vidéoji meɗen bana no gaɗiraynoɗen nane. Ngam may ɗo min giɗi on mbiya min les ha babal vidéo ɗo babal commentary on mbiya min to non may ɗo waɗi, non may ɗo waɗi deydey idée je min gaddi min wi min gaɗa ko waɗugo banni ɗo ɗum waɗina ko ɗum waɗayi. To ɗum waɗima on bindana min les babal vidéo ɗo mbiya min e non may waɗi hani min gaɗa non may ɗo en gaɗa non may, ngam nane ma vidéoji may ɗo ɗum en pat meɗen gaɗata vidéoji may ɗo. Ngam may ɗo min ɗon gaɗa vidéoji onon bo on dara deydey sey ko marɗon haje minon bo min kabdata min gaɗanay. E to non may bo waɗayi bo on bindana min les commentary on mbiya deydey en accata en gaɗa non may ɗo. Ngam may ɗo en puɗɗay diga hande, en puɗɗay ƴami may diga hande e nder vidéo ngol may ɗo bo yawwa mi yiɗi on jaabo ƴamol ngol mi tammi ƴamugo hande en puɗɗay diga hande on jaabo ƴamol may bo on binda les babal commentary e ha ragare vidéo may ɗo bo mi tammi hokkugo en jawabu man ɗo. Amma hedde ko may ɗo miɗo toro deydey kala ɓen ɓe abonayi fu tangi jite warugo les ragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni. ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel feere wari banta alama lenguru, sey on mema dow magel banni. ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton sey gar on mema ngel dow to ɗo on hokkata on deydey kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on daragol be koyɗum. Nonnon tangi jite warugo deydey ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gingel garti amblé ɗo on hollata deydey vidéo may ɗo ngol fottani on. Tangi jite warugo ha les babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gaɗa ko waddunogon vidéoji tilimɗi. Nonnon miɗo toro on tangi jite warugo deydey ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien vidéo may ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum.
Yawwa sakiraɓe, nda ƴamol meɗen je hande, ƴamol ngel en puɗɗirta de lattotongol arandewol nder ƴami meɗen ɗi ƴameten. ƴamol ngol ƴameten hande en ƴaman wuro toye on woni lamorde lesdi Turki hakkunde gure tati ɗe. Arande man ɗo ni numéro 1 Istanbul, numéro 2 Ankara, numéro 3 Bursa. Ha nder gure tati ɗe mi limti toye woni lamorde lesdi Turki, mi yiɗi on bindana min ha les babal commentary banta on dari windi ɗon Istanbul, Ankara e Bursa. Toye on woni lamorde lesdi Turki, ngam may ɗo min deyni on bindana min jawabu man ɗo ha les babal commentary. E nden bo ha nder ragare videowol meɗen ɗo en tammi hokkugo jawabu dede latti ɗum sahihi, latti ɗum ɗum jawabu gongajum wuro dede lattingo lamorde lesdi Turki ha ragare videowol man ɗo. Amma hedde ko man sakiraɓe, miɗo matina on dede videoji ɗi min matini ɗi min gaɗuno ko sali ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamtomin haala videoji may ɗo. Miɗo matina videoji may ɗiɗon ha jotta maranɓe haje videoji man fu. E videowol arandewol man ni ma bo mi wiya application arandewa dede ko larani haala controlugo téléphone goɗɗo gal WhatsApp. A yiya dede ko yewtititta be himɓe ɗuɗɓe nder moɗon ɗon gaɗana min commentary ji, miɗo yiya hande les videoji ɗi min gatta ha YouTube e ko nandi be majum. Woɓɓe ɗon bolwana min ha WhatsApp mbiya min gi'ai videowol may ha YouTube. Lawol ngol a tokkata contrôle téléphone goɗɗo, a yiya ko yewtititta be himɓe ha WhatsApp, masalan man bana ɓingel maɗa, a yiɗi a yiya moy o yewtititta isin himɓe ɓe o yewtititta groupe ji ɗi e woni nder majum, ko debbo maɗa a yiɗi a contrôle téléphone mako to woɗi ko a yerdaki, ko an debbo a yiɗi a contrôle téléphone gorko maɗa e ko nandi be majum. E nden bo a contrôle dow lawol lamgol dede goɗɗo ni mo hani a contrôle téléphone muɗum to wodi ko a sekata ko a yerdaki ko nandi be majum ni. Ɗuɗɓe nder moɗo ɗo ƴama min application may ɗo, miɗo matin application may to goɗɗo mari haje majum sey to yoɓi hedde min gerɓana ɗum application may ɗo. Marɗo haje application man fu wawai contactugo min dow numéro ji ɗiɗi min tammi hokkugo ha yesso ɗo, min mbi'ai on carɗi dede ko yoɓata hedde min gerɓana ɗum application man ɗo. E non application ɗiɗaɓum ɗum application ko larani hala montage photoji, dede montage ko larani sanjugo couleur limse. Min matini dede ɗon application je sanjata couleur limse, masalan ma eɗo ɓorni limse bleu, a wawan a sanja ɗum a warta ɗum jaune banta daroton ɗo ni, banta on darata ɗo a wawan a sanja ɗum a warta ɗum boɗejum ko jaune e ko nandi be majum, banta daroton couleur ji fere fere ɗo ni on mbawa on sanja couleur limse moɗon onon ma dede ɗe marɗon haje fu. Application may ɗon hangama application may ɗum ka coggu, mi tammi on dari nda photoji ɗiɗi mi hawri, nda photoji ɗiɗi mi hawri, mi tammi on dari photowol ngol no wayi, mi tammi on dari nda ngol ɗo bo mi tammi angol ma on dari, nda original may nda dede lattingol deuxiéme may, mi tammi on dari nda ngol ɗo bo mi tammi on dari photoji may ha heftata ɗum gole woni original ɗum gole woni faux, dede ko ɗum gole woni ngol montage ngol min changi couleur may ɗo. Ngam may ɗo marɗo haji application ɗo fu hanga fu e nga ɗon dede to mari haje maga contacta amin ha dede numéro ji ɗi mi tammi hokkugo ha yesso ɗo, min tammi wi'ugo ɗum ko yoɓata min gerɓana ɗum application man ɗo. Application ji man ɗiɗi je contrôle go téléphone goɗɗo WhatsApp goɗɗo yiya ko yewtititta be himɓe e dede application wanga ngam montage dede photoji. Ngam may ɗo marɗo haji application ji man fu wawan contactugo amin dow numéro ji amin ɗi WhatsApp. Numéro ha arande hama ɗum numéro amin Adamou Harouna, hanka woni plus 221 70 696 61 64. Numéro ha ɗiɗaɓa bo ɗum numéro ha kodiɗirawo am Saleh Hassan, hanka woni so plus 221 77 226 60 12. mo matuɗon nder amin fu ko min Adamou Harouna ko Saleh Hassan dede hokkay on wi'e on ko joɓoton yerɓana on application ji man ɗo. Mi tammi on pamaniyam sakiraɓe. Yawwa sakiraɓe, ngam may ɗo en gari ragare dede videowol meɗen ngol hande, amma hedde ko man ɗo nda jawabu ƴamol ngol ƴamnoɗen wuro toye woni lamorde lesdi Turki hakkunde gure ɗe tati ɗe ƴamnoɗen. Ngam may jawabu latti ɗum sahihi ma bo mi wiya jawabu latti ɗum gongajum kanjum on woni Ankara. Ankara kanjum woni lamorde lesdi Turki. Mi tammi on paami sakiraɓe. Ngam may ɗo ɓen winduɓe e suftuɓe Ankara fu to ɗum Ankara woni lamorde lesdi Turki, ɓen suftuɓe deydey Bursa ko ma Istanbul, ngam may ɗo hamɓe ɓe rati. Ngam may ɗo on jarama sakiraɓe on pat moɗon, mi yetti on sosai. Ɗum derɗirawo moɗon Adamou Harouna banta mi matini on, e to isin tindinore nde may ma bo isin façon no min gaɗirta vidéo ji hande may banta min tindini to ɗum fottani on mbawai bo windango min les babal commenté ma mbiya min e non may ɗo boɗɗum hani en gaɗa non may, e to non may bo hanayi hani en acca ɗum en continue a waɗugo vidéo ji maɗen banta non no gaɗiraynoɗen bo on mbawa wi'ugo min dede les babal commentary. Kala to en gaɗi vidéo en gi vidéo may ngol jutata wane en mbawa en gaɗen banni may, to en dari vidéo may ngol jute wane bo to en tawi en nastina ɗo may ɗum ɓedday juttingo vidéo may bo en mbawa accugo ɗum. Mi tammi on pamani on sakiraɓe, ngam may ɗo min ɗon deni dede commentary ji moɗon ra'ayiji moɗon on mbiya min dede no hani fu. Mi tammi on pamaniyam, ngam may ɗo sey to en potti ha vidéo tammingol warugo yesso. Assalamu alaikum.